Assalamualaikum warahmatullah. Derɗiraɓe on kofnama kala ha taweteɗo nder duniyaru fuu. Derɗi ko moɗon Adamu Haruna mo jaygol jahale. Diga yake en gaɗi vidéo arandewol en matini derɗiraɓe en créi chaîne mago page dede nga inde muɗum jaygol jahale. Ɗum chaîne wa dede nga en bolwata dede ko larani jahaleji fere fere nder duniyaru. E non en bolwi haala jahangal umra be hijju gal agence interplanet derraɓe ɗuɗɓe en ɗo resiwa message ji mumen e appel ji mumen ɗo ƴamto noye programme umra lewru suuma en ha agence interplanet. Ceede maɗo ɗum ko mbiyen goɗɗo yoɓata e to yoɓa to yoɓirta e agence interplanet kam toye tawete ɓe min matata e ko nandi ɓe majum. Ngam may ɗo mi waɗi han wonnande teji ɗi ɗi pat maji e non bo mi yecca on ceede ɗe joɓoton dede ha agence interplanet on mari haji yahugo umra suuma en. Ɗuɓɓe ɗo ƴamto dede ko laamini hijju ha agence interplanet kañum fu en tammi warugo ɓe tindinoje may ɗo ɓawo derɗiraɓe. Hedde ko noon miɗo matina directeur interplanet maranɓe haaje mako fuu on giyan numéro mako les ɗon ɗum numéro je whatsapp on mbawan matugo mo ngal whatsapp jotta mi wolwon tawn ɗo o ala ɗon o ɗo tawe lesdi Arabie Saoudi toujours ngam taskaram e séminaire ji fere fere ko larani programme ji umra man ɗo e nanta hijju tammi ɗum warugo. Ngam mayɗo toon mari haaje mako bon gi numéro mako les ɗon ɗum numéro directeur interplanet on mbawan matugo mo. E non bo en tammi resugo image en tammi yugo numéro ji interplanet fere fere dede ɗi en puti en contacta dede ha nokkuje gureji fere fere banta numéro ji ɗi agence Yaoundé e non Bagno Ngawdere Marwa e nanta Ndokayo. Ɗo pat on tammi larugo numéro ji may ɗo ha image ngol mi tammi en waɗango ɗo. Ngam may ɗo derɗiraɓe mbayen mbi agence interplanet ɗum agence de voyage et de tourisme kala billet d'avion je marɗa haaje fu heɓan ha agence interplanet e non kala visa lesɗe ɗen ɗe marɗa haaje fu to a contacte interplanet ɓe ballititte heɓugo visa lesɗe ɗen man ɗo. Hande en gari ha en bolwa dede ko larani prix e dede no mi wiyata avantage ji ɗi goɗɗo marata to yaadi ɓe interplanet umra lewru suuma en. Ngam aɗo derɗiraɓe interplanet waɗi promotion ha umra lewru suuma en, promotion seba maga. Derraɓe mi tammi moƴo fu e reni nana prix no yoɓata ya umra lewru suuma en yiwgo dede hitande salinde rowani ɗuɗɓe joɓi ko watta plus de 2 millions ha ja umra lewru suuma en. est ce que on andi hikka bo ceede may ɗo ɗum ko mbiyen derraɓe ceede may ɗo ɗum 1 550 000 million re be boro temere joyi be boro capan joyi ɗo on dede ko joɓoton ha interplanet jahon umra lewru suuma en. E jahaleji bo ɗon fere fere ko watta jahale tati mi tammi on wannugo détail ñalawmare nde ɗum ummoto e ñalawmare nde ɗum tammi wartoygo. Ngam may ɗo to on joɓi 1 550 000 ɗo derraɓe ɗum ɗo hawri ɗum ɗo continue dede package man ɗo diga visa daga billet d'avion aller et retour daga ceede hôtel daga transport nder lesdi Arabie Saoudi man ɗo e non ziyaraji fere fere gaɗeteɗi nder Madina e non nder berniwol Makka ɗum pat ɗum ɗon nder e non bo derɗiraɓe tammi hokkego mbayrari en andi umra may ɗo e binde lewru suuma en to on tammi hokkego ko en tammi hokkego dede mbayrari kala nde weeti fuu à partir diga to en jeehi Makka diga Makka yake to ɗum yottake Makka ni ha hewta wakkatire nde ɗum wartata nde weeti fuu baɓɓol derɗiraɓe ɗo mari ñamdu mbayrari en mbiyata kenan ko yimɓe mbayrorto. Mi tammi en faami en wi visa billet d'avion hôtel transport dede nder berniji fere fere dede ɗi Arabie Saoudi man ɗo diga Jeddah warugo Madina Madina yahugo Makka e non ziyaraji gaɗeteɗi nder berniwol Madina e dede nder berniwol Makka ɗum pat ɗum ɗo continue ha nder ɗum ɗo hawri ha nder 1 550 000 ɗo je a tammi joɓugo. E non bo a suftan dede nder jahale tati ɗo wakkatire nde giɗɗa fuu a wawai dillugo. Jahale men ɗo derraɓe bay giyata ha image wol gongol yeeso men ɗo jahangal arandewal ma tammi lattago ɗum tammi lattago le 27 février 2025 nogas e jeeɗiɗaɓre lewru février hitande ujune ɗiɗi nogas e joyi ɗo on jahangal arandewal. Ɗum jahangal bo ngal tammi lattago ɗum jahangal ngal ñalɗe 32 a wani ko watta lewru ton. Retour man bo tammi lattago le 1er avril 2025 go'ore lewru avril hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyi, c'est à dire que ñalle 32 a watta ha Arabie Saoudi man ɗo. nden bo en mbi ceede men pat dirraɓe 1 550 000 nden noon si jahangal ɗiɗaɓal bo ngal tammi lattago ɗum jahangal ngal ñande nogas dadde alema ɗo date je ñande dillugo tammi lattago 17 lewru mars
hitande ujune ɗiɗi beno gasi joyi en mbiyata le 13 mars 2025 retour mai bota mi lattago le 3 avril 2025 tataɓe lewru avril 2025 c'est à dire que ñalde no gas on atami waɗugo a Arabie Saoudi e jahangal tataɓal bo tan mi lattago ɗum jahangal ngal ñalde 15 dadda lemay ɗo dadje dillugo tan mi lattago 17 lewru mars en wiyata le 18 mars 2025 retour mai tan mi lattago le 3 avril 2025 mi tami derraɓe faami ɗon bo ɗum ñalle 15 atami waɗugo to wakkati maɗa premetete waɗugo ñalle 32 ma a sufta jahangal arandewal to a tawi kay ñalle no gasa yiɗi waɗugo bo a sufta jahangal ɗiɗaɓal to a wi kay an kam ñalle 15 a watta bo a sufta jahangal tataɓal deɗe no a sufti pat interplanète waɗante non man ɗo derraɓe to lattake datji ɗi ɗum hokki ɗo kanji ɗi jahanama a yiɗi an kam date feere jum toujours to a mati agence interplanète ɓe garante deɗe no marɗa haaje pat derraɓe en gi ceede jahangal may ɗo bo en foti en mbiya buutuɓe laawol million re ɓe boro 500 ɓe boro 50 bay daari les ɗon en giyan dedey numéro ji ɗi on foti on contacta banta ɓen wonɓe Yaoundé ko taari Yaoundé on contacta numéro ji ɗi on giiɗo nonnoon on giyan contact dedey je Bagno on giyan contact je Gawdere on giyan contact numéro ji je Marwa e nonnoon contact je Ndokayo en andi bariki o maɓɓe bo mawga ɗo tawe dedey ha Yaoundé ha dedey sera commissariat Singa itan min paami ha Yaoundé to on maran haaji maɓɓe bo on matan ɓe dow numéro ji ɗo to directeur interplanète maron haaji matugo bo mi accani on numéro may les ɗon bawongi derraɓe ngam may ɗo pour plus des informations contacté agence interplanète ɓe tammi on ɓeddugo laɓɓitinanago on ɗeɗe dow so ngurla may ɗo no tammi salorago jardi ko goɗon Adamou Haruna mo jaygol Pulaku jaygol jahale copin jaygol consulting e ko nandi e majum on kofnama on gettama on gelanama kayruji ɗuɗɗi to min maron haaji matugo bo numéro am je mbowɗon nda numéro may les ɗon on mawa contact ugo am via numéro haka may ɗo contacté am ngal whatsapp on ɓurata heɓugomi ngal appel heɓugomi ɗo saɗay en mbi directeur interplanète bo jotta ɗo oɗo tawe ha Jeddah Arabie Saoudi to on matano on keɓatamo ngal appel on foti on matamo via whatsapp mi tami derraɓe paami on kofnama on gettama on gilanama kayruji ɗuɗɗi derdi ko man Adamou Haruna ofnata on ɓe taw wassalamu aleykum